Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haray musidɓe julɓe nene gotoɓe, e wonɓe ka page Facebook Lawol Kisal ɗo de, e musidɓe meɗen wonɓe e page meɗen tigi wano page Lawol Dina, on fof on salminama, on weltanama, on landama si tana ala toon. Haray o yaafotore ta ɗon fewn ɗo sa'i meɗen o gaade menen wakutuji ɗin no ɓattodiri ka futuro e ka geeƴe. Joni noon tawa ma adintinen seeɗa, kono eɗen ndarude tan on si tawi hawri lande ɗe heɓuɗen ɗo ɗen e karama ko meɗen ko Allah newinani ɓe ɓe e tande en ɗo o waɗen ado futuro on, si tawi en tawi fursa heɓoyke kadi ɓaawo julnugol amen futuro on, min yiltitoyto e nder 15-20 minutes, e min naata kadi min waɗa lande seeɗa inchallah. Haray ko Cheikh Aboubacar Ndiare marɗen ɗo hannde ko waɗana en fatwa on ɗo. Lande arɗe ɗo je, haray en ndaaray embere ko Allah taaƴinani en enen e maɓɓe o, weeɓitanen ɓe ɗe ɓe jaabano en inchallah. Haray hiɗe werna ɓe, e karam ko en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray tafaddal mashkura. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hay ɗen wawi fuɗɗade ɓay waktu on no ɓiƴi moƴƴo. Ok, haray, landal aranal ngal ɗo ɗe ko musidɓe meɗen. Haray ko musidɓe meɗen landi ɗo ɗe wo ko honɗum woni ñaawoore on jiwo jombaaɗo, moodi muɗum jombi ɗum, moodi makko jombi mo wondi e mum, o yehi ka leyɗe toon, tawi biye makko hen taƴaama. Ɓe wondi haa o jibini, kono tawi mo wondi e moodi makko e ko so aali, ko reeduujo goɗɗo goo. Jooni noon, himo lanndi, hawri e boobon kadi, ɓaawo o jibini boobon, boobon kadi feƴƴini, kono moodi makko faamaaki mo wo ko honno, so tawi hawri ko e dewgal o woni, ka dewgal ngal moƴƴa. Haray, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Haray si tawi tabiti wonde o jombuno mo, tawi ko sowiiɗo, ɓe humi dewgal ngal e hoore reedu ndun. Haray si gorko on anndi debbo on ko reeduujo, haray ila ka o anndi ɗon no harmani mo yiidugol e makko, kafida e makko mbalndi, haa tuma o jibini wo. Si tawi noon gorko on anndaali ko o reeduujo few, o janfaama, debbo on suuɗi, okkitirayɓe ɓen kadi sino so'unoo ɓe suuɗi, anndaaki. Haa o jombii mo, haray kanko gorko on o maraa junuubu. Ko ila ñande o anndi ɗon woni haray dagataako ka o kafa o eya mbalndi hannde kadi, haa tuma o jibini wo. Ɗon ko o ƴettu mo o natta ka mawɓe makko ɓen, o wona ton haa tuma o jibini wo. Si tawi noon ko e hoore reedu ndun ɓe jombuno, ɓe humi dewgal ngal, haray dewgal ngal humitete kadi. Ɗum haray si tawi o artiray suddii ɗon ɓe moƴƴintini e misal, ɗon haray ko ɓe humito dewgal ngal, o wonda e makko kadi. Ɓay noon boobo on o wi'i o feƴƴini ɗon lanni, si naa ɗum noon boobo on ko nattetenooɗo ka neene laa makko on, kanko boobo on ko neene jiwo on ne'ata mo e neene laa on. Mais haray o wondata e on gorko ɗon haa yimɓe ɓen sikka awa ko ɓiɗɗo makko. O dambite e makko, ko waɗi kon, ko hasi kon ɗin piiji si waɗi, needi ndin waɗay haa yimɓe ɓen sikka ko ɓiɗɗo oya. O ronoya mo o ronata no ma ɗum o dambite e mo na dambe makko. Ɓay noon boobo on feƴƴini ɗon on gasi, yo Allah e yaafo. Ɗon, hay ko suddi ɗon lanndi ɗum ɗo, haa ka woni ɗon woni makko anndaaki ɗum. E a on suddiiɗo. Yo o bonni bonnere moolanaade. Kono ɓay woni ɗen o moodi makko anndaali, o boobo on kadi maayi. Ɗon yo surru hoore makko, o tuuba, o rutto hakkunde makko e Allah. O hebbina dewal, o toro hakke. Jooni noon, si tawi debbo on no annduno wonde e nde tigi tigi on ko e nder reedu ndun o ya jombi mo, haray ɗon be o feññinana moodi makko fii yo dewgal ngal humita. Amma si o anndi mo, ɓay o accii mo ɗo noon, o waɗi haray mo waawi surrude hoore makko, o moƴƴina hakkunde makko e Allah, o tuuba, o moƴƴintina kanko e Allah ko o bonni kon, ko junuubu mo o waɗi on. O moƴƴina golle makko fota fota fii yo Allah lanɗo on yaafo mo. Amma noon si mo anndi ari ko e hoore reedu ndun dewgal ngal huma, mo anndi de ngal dewgal ɗon ko ngal e jokkondirde, haray yo ɓe hum anndi haray. Naam. Ok. Haray ko hikkitii ɗon lanndal ɗimmal ngal ko, ok, ko lanndal ɗimmal ngal ko Ko ɗo haa jooni ko fii on jommbuɗo, ko mo ka meɗen ga, limoɓe makko no leyɗe Porto. Jooni noon himo lanndii yalli on telan o heynoto, o ronay e ko wayta tan. Mi sikki dewgal ngal no e batte mum. O heynoto, o ronay. Maadaama dewgal ngal hari humaama, hay si tawii kanko e moodi makko ɓe yiidaali e mbalndi. Si tawii wonii ɗen ko mayde waɗi, debbo on heynoto, o ronay. Amma si o accita, hara kanko e moodi makko ɓe yiidaali e mbalndi. 60495. Allo? Mi continue. Si tawii wonii o accita, hara kanko e moodi makko ɓe yiidaali e mbalndi, dewgal ngal huma, ɓe yiidaali e mbalndi, o acciti mo, on ɗon eddinataa ko ronata. Amma non ɓay ko mayde waɗi, dewgal ngal le hari no e batte mum, fii kala ɓe yiidaali, debbo on heynoto, o ronay. Naam. The Bluetooth device is ready to pair. Ɗo kadi ko goɗɗo lanndi wo, si tawi hawri yimɓe njeeɗiɗo wonɓe e hoɗo, hoɗo ngon ka ɓe woniri ɗon, no woɗɗitii juulirde nden, ɓe waawi yaade wa leere nayi fof, hara hiɓe seppude, hara ɓe hewtoyaali ɗon no juulirde juma nden ka woni ɗon. Jooni non juulirde Almajaaja nde ɓe juulata e on koɗo ɗum kun ɓe woni ɗon, wo hiɓe ɗon wa worɓe julɓe, ka ɓe weeri ɗon ɗe wa ɓe njeeɗiɗo. Wo yalli no sella kamɓe njeɗɗo ɗon ka ɓe ɓay no e maɓɓe ganndirɓe fota, ka ɓe hikkina goɗɗo e maɓɓe yeeso waɗana ɓe khutba ɓe juula juma. Haray ka mazhab Maliki, ko ɓe waɗi ko ɓe haray ɓe yoni 12. Ɓe mari noon dalil timmugol jama wonande juma, be wona yimɓe 12 au moins. Hara ɓen ɗon fof ko ñiiɓuɓe ɗon, hoɗuɓe ɗon. No jeyaa e dalilaaji maɓɓe ɗin ko ɓe holli kon. Fewndo Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko hari on say aranun ɗum batte juma on farleede, hari ɓe juulayno juma on si ɓe khutuba. Wontoy ɗon non haa watti ko khutube si juule. Jamaa on non no tummbondiri fii juulugol juma, setee ɓe iwi nokku goo ari no rewde ɗon Madiina, hiɓe wondi e njulaaku moolanaangu, bimbinbirre nden tiiɗi tun, yimɓe ɓen iwi ka juulirde, immi jokki njulaaɓe ɓen fii soodugol maakitiiji maɓɓe ɗin. Yimɓe 12 luttidi e Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe juulidi e maɓɓe juma. Ɓe maaki ɗum ɗon ko dalilu wonde ko yimɓe 12 waawata ñimnude juma hara ko e nder hoɗo ɓe woni. Ko ɗum waɗi juma on no hatojini e jama. Tekkuɗo ɗum ɗon ko ɓen yimɓe 12. Ko Allah subhanahu wa ta'ala daali kon, "Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima." On aaya ko ari ko fii on sabu leydi. Ndin leydi ɗon ɗen hiɓe tabiti ɗon hiɓe. On jooni yo ɓe wakkilo ɓe juula fana haa ɓe yona jama ko juula juma. Naam. Ok, jooni ɗo kadi lanndal hikkitingal ɗon ngal ko musiɓɓe meɗen lanndi kadi, wo ko honɗum woni ñaawoore on taƴituɗo juuloowo, ma juuloowo on ko honɗum mo tawa? Ko adii kon taw juuloowo on, si mo juulude e nokkuure nde o tanƴinii o taƴitete, yo o ɗaɓɓu heedo ko wona hakkunde makko e taƴitooɓe ɓen. No woodi woɓɓe ɓe welsindii haa, so a ƴettii wano waadu hun a wallinii yeeso ma, maa a ƴettii tuggordu a wallinii yeeso ma, maa sawru, maa leggal, maa jullere, maa kala kadi aroowo wo feƴƴiray yeeso ton. Kono si ɗa e nokkuure ko yimɓe ɓen feƴƴata, ɓe darata ko ɓe habboo, hiɓe hawji, ɓe mari haajuuji. A arii ɗon e juulugol yeeso yimɓe taƴitooɓe, a waɗaali heedo, haray ɗa jeyaa e faljuɓe ɓen. Haray hinaa non warretee. Si tawii non a waɗii heedo haa a gayni hakkunde maa e taƴitooɓe ɓen, si ko jullere ƴettuɗaa, joɗɗinɗaa yeeso maa, ko si ko leggal, si ko gaawal, si kala ko ƴetti, so a ƴettii tuggordu a cikki yeeso maa, maa a wallinii leggal, maa kala ko waɗɗaa, feƴƴirɗo yeeso ton wo haray o taƴitaali ma. Mo inni non taƴitee hakkunde maa e meesorde maa nden, hakkunde maa e sutura mo waɗɗaa on, heedo ngon, mo inni taƴitay hakkunde maa e ɗun ɗon ko ya sakko mo, hara a jaɓaali o taƴite. Naam. Aywa, haray kadi lanndal hikkitingal ɗon on ɓe lanndii ko on neɗɗo mo tawata wano musiɗɗo meɗen no Espagne lanndii ɗon kanko tigi, o inni wo hiɓe golla ton e golle société. Jooni non kamɓe golle société ji ɗin ton, hiɓe mari kuɓɓugol e salaire on ti on par mois, ko ɓe mooɓindira, ɓe mara ñande tawi o tigi alaa e gollu. Hara ko ɗum ɗon ɓe ƴettata ɓe jonna mo ko waɗa huntira haajuuji makko. Jooni non wo hiɓe saru leydi, ɓe forsaaji ka ɓe suuɗoo, ɓe yalta e leydi ndin, ɓe yaha wano France maa ɓe ara ka meɗen gaaɗe. Kono e nder kon ko ɓe waɗata ɗum ɗo wo kono hara ɓe anndaa, jaati si ɓe anndii haray ko problème wonta. Ɓe yalta wonde yaha wano France maa ɓe ara ka men gaa ɓe hootita, hara haɗa ɓe ano kontini jonnugol ɓe salaire o. Jooni non ɓay ɗin mbuuɗi ko kupaaɗi e ko ɓe yoɓetenoo ko, wonaa wonde ɓe ƴettay e haqqe muɗum jonna ɓe kon ko ɓe yoɓata ɗum ɓay ɓe alaa e gollude. Si tawi woni njoddi ndi ɓe wonaa yoɓeede ndin, e haray ko hakke maɓɓe. Si woni ooti ronki, ko ɓe ƴettitata ɗon kon ɓe yoɓita mo, ko jeyal makko. Si bee o yalta e leydi ndin, o yaha fii haaju makko, yo yiidu e ɓe tawata ɓen ɗun ɗon no hiɓe hikkori ngon senngo ɗon. O wayno, o inna, "A, miɗo mari siɗɗo nokkel kaari, maa haaju an no yani e yahugol ɗo kaari, jonnee lan yaananeede mi yaha." Haray ɓe anndi ooti no yalti. Hara naa yo janfu. Yan yahugol ñawndoyo, maa yahugol fii yiidugol e siɗɗo mum, maa sifa ɗin alhaaliiji. Ooti ko yo wayno. Si tawi woni ɗun no jeyaa e sartiiji jonniteede mbuuɗi ɗin, ko naa yo ooti yahu, ɓe annda. Ooti wayno. Naam. Naam, haray ko hikki ɗon kadi ko lanndal fii. Fii ñamaande, musiɗɗo meɗen, o wi'i wo si tawi hawri. O neɗɗo juulay ɗo, hara mo ƴetta wonde Suuratul Ikhlas, o ƴetta kadi Ayatal Kursi, wano ngol yiltindirgol ɗon, ƴetta suura haa gayna, ƴettoya aaya tun, maa ƴettugol ɗum, jannga, moccitora, si waalo, ko honɗum Lislaamu wi'i ɗum ɗo? Hella ka juulugol, darnde ɗiɗaɓere nden Ayatal Kursiyu, haray o yiltindirii no Qur'aana on rewnondirii non hella ka wallineede mayre. Haray ɗum ɗon no añaa, no añaa waɗugol non. E rewnindiral mo tawata on ko no muuliraa non, kaamil on no walliniraa non. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon waɗde. Si woti ƴetti darnde arande nden Ayatal Kursiyu, darnde ɗiɗaɓere nden o waɗa Qul huwallahu. Amma ƴettugol aranere nden Qul huwallahu watta ɗimmere nden Ayatal Kursiyu, haray no añaa, kono bonnataa julde nden. Amma hella ka moccitagol, si waalo, haray no jeyaa e sunna, ɓe Qul huwallahu no moccitoraynoo ɗum si ɓe beloo, haray no moƴƴi kadi julɗo si waɗii ɗum ɗon, haray no moƴƴi. Naam. Ok, oo ɗoo ko inni ko on jombuɗo, ma jommindirɗo e gorko, ɓe wuuri ɗi kamɓe ɗiɗo duuɓi ɗuuɗuɗi, ɓe heɓi ɗi kadi ɓiɓɓe. Wa telen tato, kono moodi makko acciti mo, o wulaali nde accitugol ngol laɓɓingol ɗo tigi, kono sa no ɓe ƴirondiri meygal, no holli gorko on acciti mo, acci mo kadi ka o ɓe hoɗidunoo ɗon. Nattaali mo ka mawɓe makko ɓen, naɓaali haɓɓere goro, ko ɓe anndaa woɓɓe goo no waɗa sifa ɗin piiji. Ɗum ɗon fof muɗum o waɗaali, o nanngi laawol makko, o yaari ni, o hoɗiroyi nokku goo, o jokki haajuuji makko. Debbo o woni ɗon haa tawi no o woniri ɗon non, anngal moodi on e waawaali. O ɗon ɗe yo jommu mo, ɓay on gorko ɗon faala. Ɓay holli bappa makko, bappa makko inni, awa, fof mum jooni hara a yiidu e mawɓe muɗum ɓe maa hiɓɓiɓe ɗum ɓen e goro mum ngal, ɓe ara ɓe ƴama. Jombunooɗo debbo on non ari inni wo, o suka ɗo no wondunoo e ɓeyngu makko fewndo ɓe jombindirnoo. Wota ɓe okku mo o ɗo sabu ko ɓe feƴƴindinɓe alhaaliiji. Bappa makko inni, a, jooni fado yo jiwo mi ndaara alhaali on taw ko honno woni hakkunde ma e o ɗo. Dey on inni wo yo ɓe wallu mo ɗum, on ɗo jomba mo ko o yawi kon naa goonga, jiwo on huɗi tappi. Kono bappa makko tawi ɗum ɗo yonaali ɗum, nuli Fuuta e mawɓe maɓɓe ɓen ton ɗe. Ɓe mawɓe maɓɓe kadi inni moodi yo ndaaru kanko wonɗo ton bappiraawo makko on. Kala mo o yi'i neɗɗo sunna tawayɗo ko wawɗo jogitaade suddiiɗo, no haana jogitaade non, o okka mo. Bappa makko inni moodi ɓay o alhaali ɗo yani haala hakkunde ma e o ɗo jooni ɗaɓɓu gorko goo mi okkitira ma ton ɗe, selaa fii o ɗo. Jiwo on inni o ma ɓe walla mo on ɗo jomma mo ɓay ko yawi ko mo tooñi mo ko ɓay ɓe serti ko ɗum addi si gorko on addi ɗin haalaaji ɗon ɗe. Bappa makko inni waawataa wonde o ɗaɓɓu goɗɗo goo. O yahi o ɗaɓɓoyi non mawɓe juulirde ko humana mo dewgal ngal kanko e on ɗon suka, ɓen ɗon humani mo dewgal ngal, wo yalli ngal ɗon dewgal no seli. Si tawi woni tabiti wonde moodi makko ari accitii mo, edda makko timmi, goɗɗo yalti fii makko mo tawata ko yerondirɗo e makko hella ka, ko ɓeynata kon kufu. Ka sari'a ko ɗum wiyetee mo tawata no yaadi e makko e alhaaliiji ɗin, no yerondiri e makko. Haray ko yo o okke. Si tawi noon waliyu on salike okkude, geraama haa tawi waliyu on ko digii fii tun laagugol suddiiɗo on, maa ɗum tampingol mo, maa ittagol mo mone, ɗon haray waliyu go'o e waliyaaɓe julɓe ɓen ɓe tawata ɓen no hikkii nokku go'o, no waawi waliyaade mo. Bi maanaa wano justice l'islam sino ɗon, ñaawooɓe l'islam ɓen no waawi haray waliyaade mo, okkitirde mo. Maa ɗum si ɓen alaa, lontotooɓe ɓe ɓe o ka ñaawoore l'islam, wano imaamuuɓe halfinaaɓe ɗon ɓen, kañum e ɓe ɓe wi'ata ɓen wano ligue on e misal, maa ɗum centre islamique on. Ɓen ɗon fof haray no waawi waliyaade mo si tawi woni waliyu on ko ittagol mo mone salori okkitirgol mo fii wota fitina waɗu. Ɗon haray lontotooɓe justice ɓen ka lislaamu e leydi wo leydi, wano ka men ɗo, wano ligue on no waawi lontaade, maa lajinatul fatwa no waawi lontaade, maa ɗum kippuɓe diina hara ko ɓe gasay ɓe fewjude kay e innde diina kan. Ɓen ɗon si tawi woni ɗen ɓe yondinorii ko wowlaa ɗon kon e si ɓen waliike mo, teŋe waɗaama, seede waɗaama e innde laamu, e innde doole. Amma wano ɓen mawɓe ɗon no gasa hara ɓe so'ii goɗɗum ko sikkintinta ɓe wonde oo ɗoo debbo e oo ɗoo gorko hari ko njaatigi. Haray ɗum ɗon si tawii tabitii hari ko ɓe njaatondirɓe, haray haanaaka ɓe jombindira. Si tawii tabitii hari ko ɓe njaatondirɓe, haray haanaaka ɓe jombindira. Si tawii non on gorko kadi ko woni waɗirde ɗum inna ari ɓe njaatondiri ko digii fii tun lorrugol debbo on ɓay o kanko o accitii mo o faalaaka yo jombe, ɓay ko asi kon yimɓe no woodi hara banu Aadama no mari ko wiyetee ko nawliigu haa ɓay o accitii debbo on. Si tawii sago makko hara hay si jombay mo ko lo'uɗo ɓuri mo kanko. Fii tun nawliigu. Si tawii ko e ngon senngo ɗon o yaari, debbo on lannii hoolaade hakkunde makko e Alla wonde ene oo gorko ko wonɗo mo tampinde digii fii tun yo wonu o jomba, o kanko e oo gorko ɓe njaatondirno fii ta o jombe. Ɗum ɗon ɗen haray dewgal ngal no selli hakkunde maɓɓe. Yaani haray ɓe yo ɓe accu on gorko ɗon jomba mo, si tawi wonii ɗen haray seede alaa. Naam. Haray hikkitingal ɗo ngal ko suddiiɗo kadi lanndi haa jooni wo Ko honɗum woni fitina suddiiɗo ƴettuɗo niqaabu, kono himo mari ka ɓernde makko ko woni sowinsinde mo haa fii no ittira? Wo si o sattinike haa o tabiti o woni e ɗum, himo mari baraaji. Amma si tawi non hawri kadi, sey itti, ko honɗum woni? Ko adii kon taw waɗoowo ɗum, yo geru haa o heɓa liimaanu timmuɗo ko o waɗira. Hara o waɗiraali tun fii moodi makko no ñoƴƴi mo, maa ɗum, himo faalaa maslaha, mo tawata ko maslaha o faaliraa waɗirde ɗum. Maslaha ka dewgal, maa maslaha wondugol e yimɓe ɓen, maa maslaha e leydi ka o woni ɗon. Hara yo taw hara ko fii Alla o woni waɗirde, fii ñentingol sunna e fii reenu. Amma non si tawi woni ko digi ɓitteendi ɗum ɗon, haray o hoolaaki, o heɓaali yananeede sariya on ko lanndii kon. On ɗon ɗen haray himo hatojini e ɓeydugol heyɗintinde liimaanu makko on fii yo waawu waɗde ko o faalaa waɗde kon, ɓay haray himo faalaa waɗde sariya on kadi no yaani yo waɗ. Naam. Ok, oo ɗoo ko mo fuɗɗunoɗen yewtinande fii ñamaande nden ɗoo, wo ko neɗɗo ñawlunooɗo goɗɗo jawdi, kono on mo ñawlunoo jawdi ndin ɓawti yimɓe anndina yimɓe himo ñawla. No sella ɗum tun, kanko ka waɗa ɗum gunndoo hakkunde maɓɓe, o muññanoo oya ñamaande nden, maa ko honɗum woni fiyaake on taway ɗo, kañum maayi linta ɗum ɗon fow taho si muññanoo on nenatela mo ñawlunoo on ɓay on ɗon maayi. Haray kanko on tun, si o anniike hakkunde makko e Alla, o wonde o okki mo o ñawliiɗo mo on, ko o ñawlii kon ɓay o maayi, o okki mo hakkunde makko e Alla. Haray daande ñawliiɗo on hisi. Haray daande ñawliiɗo on hisi hakkunde makko e Alla, ko oya annii kon okki mo ko ñamaande nden. Kono ɓay haray o anndaa si oya no winndunoo, haa ronooɓe makko ɓen hawra e ɗin binndi, inna no ɗaɓɓitude, maa ɓe kippa no ɓe yoɓira, no haani ka o yaha o hewta ka ronayɓe mo ɓen woni ɗon, o inna, "A, oo siɗɗo meɗen ɗoo hari himo joganii mi goɗɗum, kono mi okkirii fii Alla, fii wota ɓe yi'u ko o winndunoo ñamaande, ɓe maapoda e muuɗum, hay si tawii wonii ɗen kanko o feƴƴinii maa ɗum e ñawlaaɗo on feƴƴini, ɗum ɗon wona annde." Yo yahu o yiida e waliyaaɓe ronayɓe ɓen ñawliiɗo on, o anndina ɓe wonde awa dey hari mo ñawlaa kono o okki fii Alla fii yo ɗum ɗon laaɓu ɓe annda. Amma hakkunde makko e Alla kanko tun, haray daande oya nden hisii o daɗi. Kono fii wota taw hara goɗɗum no winndinoo e kayeeji makko, mo winndunoo ɗum wallini, no gasa on dumunne ɗon feƴƴa, maa kanko o maaya, ɓeya inna no maapodoyde e mum, himo waawi anndinde ɓe. Hinaa non yo yaltin jamaa on annda. Ko yahay tun no yiida e ɓiɓɓe oya ɓen maa ɗum baaba makko maa neene makko, o inna, "A, kaari no joganinoo mi okkirii fii Alla." Fii wota ɓe ɗaɓɓitu ɗum e kaydiiji e ɓe maapoda e mum. Ɗum haɗa yaafee ko audio wonɗen e waɗde ɗon, jentoɗen o ɗon nden. Ko honɗum? Ko ɗum jahre ɗo weltana hara la mari ɗo lanndal. Lanndal ngal ko goɗɗo no inni lan. Jentoɗen. Ɗon no nde nani de ko Facebook mo wiya, o si a janngi Qul huwallahu e nder laawol, Falaqi nder laawol, e Naasi nder laawol, muccitoɗa. Après, sa gayni ɗum no waɗa ɗon honnude Ayatal Kursiw laabi 11 fois, muccitoɗa. Après, watta oo ɗo aya, wonde ko Suratul Baqara, ittande ma aya on ko fuɗɗi ko 148, non, 147, o waɗi ɗon, aya on ko ari ɗon, o waɗi ɗon, "Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an, inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Est-ce que ɗum ɗo dagi? O ɗum ɗo, sa tuumike ɗum ɗo, o si tawi ka aden neɗɗo laaɓuɗo, o si tawi goɗɗum no jokkuma, a yiyay mo ko koyɗol ma. Est-ce que ɗum ɗo dagi? Assalamu aleykum. Haray janngugol Ayatal Kursiyu e Qul huwallahu e Qul a'uzu en, yeru wo ko oti waɗi, dottaaka laawi ɗin si wonaa wano batte julde, wano futuro oti jannga e Qul huwallahu e Qul a'uzu en laabi tati, si ko batte subaka kadi o jannga e laabi tati, si tawi wonii ɗen ko wano jemma kadi mo waawi janngude o moccito yeru wo ko o waɗi. Amma o aaya, "Ayna ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an." E innugol kadi ooti hoyɗay on jokkuɗo mo e ayɓe ko nandi e muɗum, ɗum ɗon tuugortaake. Hoyɗugol ɗum ɗon tuugortaake koyɗol. Yani koyɗol tuugataake e muɗum hella ka sari'aaji. Ko yeru ko ari ka sari'a ya waɗu, o waɗu yeru ɗum ɗon. Koyɗol noon no wona mubassiraat weltinayɗi. Kono sari'a ƴettataake koyɗol yimɓe nii naa nii tun, ko ƴettetee o ko e annabaaɓe ɓen, koyɗi maɓɓe ɗin kamɓe ko wahayu. Amma koyɗi yimɓe luttuɓe ɓen naa wahayu. No gasa waaloɗaa, hoyɗaa goɗɗo inna a ko on woni gaño ma, hara ko giɗo ma a annda. Ha? Ma seytaane holle goɗɗo e le koyɗol inna ko gaño ma, hara ko giɗo ma a annda. Ɗin piiji fof hoolortaake, tuugataake e muɗum ka koyɗi. Naam. O, haray mi anndaa si en dartaako ɗo haa juule. Haa juule, no. Ɗo ɗo jogii. Ma continue nan. Ella alaa nani waɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe nene gootooɓe. Wawton ɗo heewi yiɗen haray après 20 minutes, min yiltoto min ndaara si lannde no lutti seeɗa. So yiɗi min ngaara e annde lannde no lutti.